عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم بندرابي ونكلم القران الكبير مع عبد الباسط عبد الصمد رحمه الله جانغانيان دو اني جونن اندوت دو يشرن مي ان كالم غورو رجب يامو كوكوريكو كوكوريكو تشرنو امين غاندي ياندي امين ميجو امين هولكو وادي مين اني دوم كوكوريكو كون ونون جومبينال حالانتاك هولكو ادا كانيم نيو ينتينن ميجوم هاوناك ميجو مانغو سو يالتوي ko min jogino fo min beydoro walla ina gasani ko min jogino ko taw fi amin gabbito e miijo maadan bismillah ay min kam faama mu yam hen ceerno mohammed yahya ceerno yahya ja ko mbida andi cubiido nde inde o ko neddo pattam lamu sabu kokori kok ko sautuwol woni ko kongol angol yalta e hunde e tagoje allah ko mbiyeten ngoriya ngori ko sifa tagodi kawnindi jogi ko sifa kadi gandal keringal Allah rokki dum dum wadi so tawi neddo hayso on kalnani min ko walani on ko addani on miijaade inende e dum minen ko min bulni hen wonde ngoriyal ne jogi sifa kerido kanyum woni findinta ko findinta dendangal daanibe kanyum woni ko nawata salatu jamma dendangal fotanobe juuloyde kanyum seenata hen gede kewde ina jogi gande kewde jaltude e aduna ko e ngorije ndewi walla ko nande hen haysa jetti yeru to bangi ngura to bangi yondinade Allah ina rokki ko wete gertogal ko yondinade ina fiire tindol dum don ko hakkunde laanya tan gaddal mi sa ƴeewi gertogal so fini so naati e ngudu mum so futuro juulama uddama e nder ngunu mudum e nder suudu mum do walata do waali ton dejde ha ummima so tawi waktu fote juulede rewede Allah wendogo o yonti mi wiyande juulede salatu de ko alaani jogi waktu battindido e nder jamma on waktu buri hewde baraji sarama Allah kangal ngoriyal ngal kangal adato to nder ngunu maggal to noddude yimbe ngumme ndewe Allah e o do saha so tawi hoddirama dewal Allah e jamma ko temedde jeedidi wadetno ngel don waktu yel burngel adade salatu ngel wona yafodde ujunnaaji jeedidi kangal gertogal ngal e dendangal tagoriingal no ngal tagorini wona e rewde Allah e on saha ko nanata gertode ne jogga ngorije ne jogga on saha ko tindinde yimbe be ngumme Allah andini min wonde damude asaman ene gudditi kala il jiddo yafede bakkatuji mum yo ar yafno Allah yafo dum kala jiddo darde arzugo yo ar ko nyaago Allah rokko dum e o saha kala jiddo darde cellal yo ar Allah rokko dum e o saha kala ko nyaagida e on saha damude asamanuji ko fuddi ko Allah wi non to hadisul qudsi gerto galgal walla ngoriyal gal ina andina dum dum wadi gal lobti tagoje keddidde kangal gal hertini e hore maggal darade angal jogga angal yeyna e bandiraabe kala mon jiddo malede yo ar ko damude malal wudditima ngare ette gedal mon e gal do malal dum wadi non so on badi ngodo radio on badi ngodo ayawo on gindiri dum gol do sawtol wana sawtugol gol jofa hen ko jom sawtol gol halata ko deke non ko gandal timmugal ko pinal timmugal ko ballal timmugal ko fawiti hen andude dendangal ko gal halata ko kangal ngoriyal gal ko nafoje mehe pipden golle men de yodi gon nafoje tawakadi hertanaki hay goto moni kala no nanirta sawtu ngoriyal gal ni ko non moni kala naftorto godo ayaw ko non moni kala nodda e gollade e der ngodo ayaw de tawno wana
هيدام هيدي وانا هادي هذا موني كلا ينودا يقول له موني كلا كدي ينودا ينفتر هذا يقول له ده دوما دي جنيل دون كو اندرا كو دوما ينون موني كلا ينودا هن امين بيا كاي يو الله يوب جالتين دو ميجو بو جنيل دوم او يو الله يوب مونجو دي موجيري دوم دو وانان سوانا كو بارك سوانا كو كو سوينة هنو تليما ودي موني كلا يو ار هن يتهن كو الله ازغي دوم محمد يايا ايوا تشيرنو اونناني كو تشيرنا جو هاليكو ew o gongdi kadi o gongdini gertugal hewbe ko nande dindirabam soso be ngande gertugal tan mata ko nyamdi ko ari tan yo hirse walla yimbe julde korka ari yo hirse nyame kon non o holli yimbe kadi dega non gertugal won fulla mawdo mo jogi mo ganduda tan wana tan kirsemo walla o mon don tan mo wego e der wuro he ewa kadi taw huuto nafata kono cerno haydu ko sanati wuro an yeta gertugal yeta ngoriyam kono sala woddi ara nanu holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko yankinade e yondinade yankinade e yonkinade e yeedde aɗa andi yimɓe ina mbiya soyna heptina tawata ko e ɓonoteri ndi woni gertogal ina famɗini hoore mum ina lesɗini hoore mum kañum fof e allah andini ɗum nafoore mum no way hewde wi kañum ko yo heede less allah heeda less dendangal tagoje ɗe e tugnade e konngol nelaɗo men mo jam e kisal woni o wi kala mo yankini kala mo lesɗikini allah ɓamta ɗum gertogal wi ɓaade nelaɗo wini min mi yankino mi wonata gadotoɗo yiyeede e leydi he walla mi wonata gadotoɗo yiyeede e wuro he ma fof andami so tawi ɓe fof gandi kam jawal feradimi jawal felmademi ko jahatnomi ndeke naforam hayti judde hayti feliti raɓɓidde hayti judde hayti naftorede mi tugno e ko nelaɗo o wi ko kala mo yankini allah ɓamta ɗum mi yankino mi heɓa hakkunde galle so hakkunde galle walla nder wuro walla so juuti ko less dankeje gonanmi beele mi suuɗoyo toon kono mbiɗa andi noon fiyande nde jogormi fellude nde so nde ari moni kala manantude ko wendugini nde fa'idaji ɗi darate nde on saaha ko wiyete naggene ɗani ko wiyete puccude ɗani ko wiyete yimɓe ɗani o wi on saaha ko nden gummotomi mi fiya fiyandam so mi fiya fiyandam moni kala ɗo wonno ummo tawa kadi so ummima notima e noddami ɗum ndu nafoore nde ko enen fof ndendi foti hen wadde koye konngol allah gertogal gollata koye konngol nura sallah ai sallam nguriyal gollata wadde so on guendiri golle mon ɗe ɗo ko wiyete ngal ɗo gertogal ko ngal sawtinta ko hono kokkuri ko wiyete ko ndiyamam rufi e kosamam walla ko koddam rufi e kosamam ko ñamdatan heddi hen seydi Dia ɗum noon ndenɗi firti tan ko gertogal addiraka tan e dow aduna yimɓe ne kirsa tan ne ñama ene mbaɗa hen nosoji mumen ala kono gertogal nde kañum ne adda ko ene jogui mission mo foti addande julɓe addande leƴƴi meɗen addande aduna o foof yiyete ko gertoɗe fuuti ɗe tan joggata walla gertoɗe amérique walla gertoɗe france kadi mi yi wona gertoɗe ni tawa eɗe kaɓɓa eɗe mbaɗa e pañeji jogori yeyde marsa janggoɗe kirsiɗeɗe kono so yeehi ha jamma walla ɗo ɗe goni ɗo tan ha ɓo eɗe jogga kanji kam beele ɗe gandaɗe goni koye yeeyede walla waroyede holko taguiɗe ɗum ɗo aɗa gandi so tawi wonno tongguirte ina anda wonkoye waroyede wonkoye waroyede kono nde wonno koɗe qirraniɗe allah wonde gollal mabɓe ngal ko tubakoɓe mbiyata mission o koɗe golloɓe tan ha battene gurdam majje aɗa pelliti ɗoɗe goni foof e noɗe goniri foof e sifa foof moɗe goniri aɗa gollana mission allah o sa siftori enen foof so en ciftori ɗo allah wiyata wonde wama khalaktul jinna wal insa illa li yabuduni mi firti ko allah wi mi tagani yimɓe e jinneji so wona haaɓe ndewami gertogal en ina deƴƴa kulle keddiɗɗe ina deƴƴa allah haalim to aya goɗɗo wi wonde wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdi rabbihi walakin la tafqahu ha hadis tasbihahu allah wi kala hunde wonde ina rewa allah e sifa mum e mbadi mum e gandal mum e dokke ɗo rokkira kono noon enen wiyeteɓe yimɓe enen wiyeteɓe jinneji en dañani wawde heptude fodde koɓe ndewata allah ko e no ɓe ndewirta ni ɗum waɗi gertogal e kala no ngal wawi wonirde e kala ɗo ngal wawi waɗede so waktu o yonti noddude nde so yonti yeynude nde so yonti tan ngal yeyna ngal noon alana ngal woni ko fuuta tan walla ngal alana ngal woni ko amérique tan walla ngal alana ngal woni ko sine tan to golle ɗe yonti no ngal woniri foof moni kala hen kadi eɗo sawtol tolli ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين
aywa mi jokka chairman cheikh mohammed yahya nde wonno kalanɗen koye haala allah wi mi tagani yimɓe jinneji so wona haaɓe dewami mbiɗen hen ay goɗɗo ne ari wonde geɗe keddiɗe ɗe kullon keddi kon kon gotel hen fof ina rewa allah e sifa no rewirta allah e ɗemgal mum e sifa no rokkira kono enen wiyeteɓe yimɓe e jinneji en paamata en dokkiraka wawde famtude e hettude no ɗi dewirta allah ni ina hen noon ngal ɗon dewal commission ŋaji moni kala e maɓɓe ko rokka ina halfina ɗum gertogal ina jeeya eɗen gueɗe kala ɗo ngal woni gonngal hen Chine gonngal hen Fouta gonngal hen Japon gonngal hen Amérique gonngal hen Afrique kala ɗo ngal wawi wonde tagodi moni taga e mum ndi e mission mo halfina o ko baɗowo ɗum tan ɗum waɗi noon no ngal woniri fof haysinno ko ngal tongal ngal joni joni ngal waɗa laaɓi ne fawa e dande maggal so hoddiranomo on saaha waktu yewnude nde yonti tan ngal yeynat ngal andinat mission o so wona tawa ruhu o sertu e ɓandu ndu ngal dattotako e rokkude ewa mission mo halfina o ceerno Mahmadou Yahya ɗum noon kadi ceerno won kadi o teskima e gertogal so gertogal jaggama sofi mum walla ko gertogal walla ko ngori so ngal waɗi keek jiyata gertoɗe fof doga hankkadi nana gotal fof ne dilla ene wayno jiɗɗo yandema ene yiɗi dugdude e maɗa holko miijiɗa ko ɗum ne firti saabu ɓe sikki leƴƴi meɗi ɗi enen a yiyat neɗɗo fiya tan heddiɓe e mbaɗani juuɗe mumen mbiya ko kanko e bone makko kanko waɗi kono gertoɗe fof gara kañƴe fof ɗe taaruma ene hullo eyyi ceerno Yaya ko kalɗa ɗo ko aɗa yanna an ɓuuri kam ɗum humpitade ko miijo timmugo ɓendugo a yi gertogal so ngal nanngama keek maggal o firti ko bandam en gare mballe mi nanngama kadi kala ko eɗen kaala tuuren hen e ƴiyal ɓur'ana walla hadis nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi unsuru ahaka zaliman aw mazluman wallu bande foti ko toñɗo walla ko toñaɗo enen cikketen ko enen tan kaldete nde wonno diine l'islam ala ko woppi ala mo woppi joni wallu bande foti ko toñɗo walla ko toñaɗo sahabaɓe mbimo toñaɗo ina walle hujja mum yolte so wonko nawanano ɗum artiriye o rokke so wutte makko seekano o ñotane wutte o ceerɗo wutte o wiya yobma eko nandi hen toñɗo noon holno wallirte o wi toñɗo wallirte ko huccitede e mum wiye an de ko an toñi jalta e fenade so tawi on ɗon toñɗo omo fandino e heddiɓe ɓe ko wallude mo e jingande mo so tawi ɓen garti e makko mbimo ka toñɗo o andi o hayti duudade ƴeew gertogal e sifa mum keeriɗo so gotal nanngama tan so ngal sikki tan keddiɗe fof cirguinto so wonko ɗe mbawanno nanguɗo gertogal ngal o ɗe garat ɓe jana e mum walla ɗe mbiya aɗe jana e mum accu bom sa ƴeewi gertogal tokosal so cofel ngel nanngama gertogal jibin ngal walla toccin ngal cofel ngel ngal adato wiide ina yana e joguiɗo o hol ɗum ko salade toñangue goho ɗiɗi ko jabde rendede e wallodirede hol ɗum yimɓe ko noon ponno waade ko yimɓe noon jangguine noon nden windande ɗe gaddira e meɗen ko ha jangguen ɗen windande yo allah dandu e o saaha noon leƴƴi men ne cari ne caaki ina jejjiti ɗen ɗon windande sa ƴeewi hande no mbiɗa ni so neɗɗo goto memama heddiɓe fof ɗurno sinno ko ɗurnade nde tan wonno ko jaam kono ɓe ɗurno ɓe gona e haaltude kadi caggal makko koɓe jananaka ɓe kalta e caggal makko bom ko ala e makko walla ɓe gona sababu bom haɓoɓe e makko ɓe ɓeydo dañde doole e makko no piirimo walla ɓeydo dañde doole no kaɓiri e makko walla ɓeydo dañde doole no cembiniri caɗele jiɗi fawde e dow makko ɗum addani on dañde caɗele kewɗe e leydi e adunaji men e leyɗele men ɓe gonɗen fof enen leñol fuutankoɓe eɗen ɓuuri yatude hen caggal eɗen ɓuuri hewde gandal eɗen ɓuuri jangude eɗen ɓuuri wawde hay haalde kono mbiɗa sikki saɗande men hande ko gande men ɗe e hewde haaluji men ɗi e hewde nanɗe men ɗe mbiɗa sikki ine ŋakki saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama e nder ko ñagotono allah o wiyanno ko allahumma jaalni min alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsanahu mbiɗa ñaguima an jomam ya waɗan mijeye min e min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ɓen yimɓe hettotoɓe haalaluji so haala ka haalama ɓe cubto eko ɓuuri naftude e haala he ko ɓe ndewa ɗum ay ko yettabi uuna ahsanahu ndewanno haala so haalama wasata waɗa dayirayde kono o hertini o wi so haala haalama min cubto ko ɓuuri hen moƴƴude ko min ndewa ɗum rewde ɗum holko firti firti ko gollade
ko jamira yo golle hen ko